Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ogo ciloña gijilona hudallaye luggere colli ko on waktu yoni ha to gas jabɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men keerol hakkude leydi Sénégal e Gambie koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi Sénégal mbasi en pittali mumen taw koye pellodiral hakkude mabɓe e hoɓel mo MFDC to leydi Mauritanie hoore jagorɗe leydi ndi hanki ɗo wi batu jagorɗe muɗum batu keñoraɗo gam yurnitade ko fate banggue guura leydi Mauritanie to leydi Mali gouvernement leydi ndi yamiri wonande koninkoɓe ɓe Danemark taweteɓe nder leydi ndi nde jaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade to Guinée Conakry wonande ɓen waranaɓe kene yemɓe waranaɓe ñogas e 2 janvier hitande ujunere temedde jeenaya e capanɗe jeeɗiɗi e goho to ka boiro mbaɗi seppu men seppo jaam hannde gam erade laamu leydi ndi nde udditen losko gam ñawore waɗe e ɓen warano ñawore waɗane ɓen waraɓe to leydi Côte d'Ivoire jonde ko fate banggue COP 15 haɓade kala kene wiye waylo taaridi jeenayyi ha nogas mai to Burkina Faso koninkoɓe derguiɗɓe laamu rok marskisia kaboré hanki kolliri koyemen télé ɓe kolliti kerol dow e less kala uddama ha tiiɗi kabaruuji men mana wena toon to Burkina Faso ma en jaa toon to Cameroun kame Nigéria ha to Algérie kame Soudan musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññoɗena Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo reconni mondialement. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal. Maître Adama Baldé ene wiya dendagal yimɓe kala moni foof yo nangto ha tiiɗa e fina tawa mum, moni foof yo nangto ha tiiɗa e ganni men e fina tawa men. Maître Adama Baldé ene wiya yimɓe yo tinno e ƴewgal, kala ko neɗɗo naata yo ƴewdo, so tawi ko ɗanngal ƴewdo, so tawi ko dewgal yurno, so tawi ko nadde galle hodde galle, kala ko neɗɗo ne waɗa ene moƴƴi yurno, sene moƴƴi naata, so tawi moƴƴani ƴewana ɗum feere. Maître Adama Baldé ene wiya ɓen asoɓe kanŋe e gollinoɓe asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade koye mumen jokkodire Maître Adama Baldé joni haajuma humto. Maître Adama Baldé ne wiya dendagal gollotoɓe ladde gila awoɓe remoɓe aynaɓe jokkodire Maître Adama Baldé joni haajuma humto hano hannirta ni. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji taw ko rafiji seydaneji ko waynoɓe koye mumen mbahliti ha kabba yanoɓe borogale kala saaha ruytoɓe jokkodire Maître Adama Baldé joni jiituɗa hoore maɗa. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni mo tawe nder Mbakke to leegal Mbakke Dembu sara daral baali so tawi aɗa yiiɗi hebde mo mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko, walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83. Maître Adama Baldé sa yi to hello makko YouTube a waɗi Maître Adama Baldé jigueɗen Fuladu ma yi to nate ɓosoje golle payɗinde no fewi ɗe o gollata. Maître Adama Baldé ko labdo reedu malaɗo wune joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbadden dando faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase joyi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jeheten ko ha toon to leydi Gabon catal heblo sukaɓe Afrique tawetengal to leydi Gabon aɓe eero dendagal bandiraɓe taweteɓe leydi Gabon ha tente taweteɓe Libreville lamorgo leydi Gabon nde mbattata haqqillaji men ñande capantate gonduɗo hen lewru janvier nde gonɗen aɓe jogui batu mawɗo moɓe mbattata tawɓe mbattata ko toon to galle Alhaji Oumar Sy waɗɗani bowal laaɗi diwoje ngal Libreville Gabon kam woni koolaɗo kuuɓal catal heblo sukaɓe Afrique ngal sengo leydi Gabon kala noon jiɗɗo tawtore ndeɗon jonde ƴettata ko ɗeɗo hen tongoɗe mbatta ko 066 94 94 94 87 86 mbatta ko 066 94 87 86 walla jokkodira e kalfinaɗo ngaalu jafoɗon kalfinaɗo ngaalu catal ngal woni Yaya Adama Awo kam woni moftowo ngaalu mbatta ko 077 26 48 40 walla jokkodira e cukko moftowo ngaalu kam woni Aliou Tall mbatta ko 062 062 77 55 24 walla jokkodira Ceerno Samba Sy kam woni joguiɗo konngol fedde heblo sukaɓe Afrique catal ngal sengo leydi Gabon mbatta ko 066 13 64 55 ɗum noon eɗen eero dendagal bandiraɓe taweteɓe leydi Gabon ha tente Libreville Gabon nde tawtorte nguɗo hen batu waɗogo ñande capantate goho nduɗo hen lewru ndu gonɗen kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal keerol leydi Sénégal hakkude mum e leydi Gambie ɗum ko subaka hanki o pellodiral hakkude ɓen koninkoɓe ɓe leydi Sénégal kame rebel mo MFDC ne tawe e nder leydi Gambie ɗum noon ko caggal nde ɓe ceedi camion ne sarsi leɗɗe ha timmi ko nde woni ngal ɗon pellodiral jeeyi sababu koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi Sénégal mbasi hen pittali men kono ne kadi goto taw koye ɓen jeeyaɓe ɓen robelaɓe ɓe MFDC wasi hen fittandu muɗum kono ne kadi ɓe nanggui hen ɗiɗo ko wona ɗum koɓe tetti fetel mo hinde Kalashnikov goto e wiide jara pa mo leydi Sénégal to Sénégal keddoɗen gattaten koye Benno Bokk Yakar ɗum ko hanki kikiɗe nde ɓe kucciti e jaydeli ɓe garti hollidde e konngol woni Alhaji Hamidou Kassé ɓe kolliti leydi Sénégal ɓe teskima ɗiɗo hen sungoji woni tan koɓe gaña hen ko guure tati walla guure nayyi mawɗe ko wayno Ziguinchor Dakar kono ne kadi Ziguinchor Dakar Kaolack e Thiès holliti ko ɗeɗo hen guure woni koɓe poola hen kono kala kene fotto wonde capantate jeenayyi e nder wonande département ji ɗi leydi Sénégal kala ɓe gañima hen wo holliti département ji Sénégal ken wona capanɗe nayyi e tati département kala woni hen tan koɓe gaña ko nayyi ko heddi ko kala kamɓe gañi e hollirdemo ko wona ɗum kono ni yeewi askan wi oɗo saha kañumne ne tuumi laamu ngu ko fate banggue lelgol yaltinde jencuɗi toon to Rufisque hande ne sabba balɗe ɗiɗi ko caggal ɗiɗo hen sungoji ɓe kolliti yoga e nokkuji ene tuuma ya taw ko fate banggue guyka e suuɗayru jogorani wonde hen ɗum noon holliti ɗum ko ɓen yeewi askan wi ngal ɗon diɗɗala to leydi Sénégal keddoren ha joni jeheten ko ha toon to Matam Benno Bokk Yakar gañima e commune aji jondi no feewi kono kadi wone commune aji goɗɗi dañi toon ko ɓen wonande landaji goɗɗi ko wayno toon to Ciloña ko wayno toon to Ciloña Sidi Kawori Dia oɗo saha kañuma gañama toon taw gañima toon ko biteɗo Mamadou Elimane Kane kono ne kadi taw gañi toon ko Buntu Bi kono ne kadi toon to Guijilona nonne kadi Benno wasi toon ha toon to Ogo kala to Ogo ko Abou Diallo Balila kam gañi toon kañumne oɗo saha joɗima toon e jappe taw ganduɗa ko ɗanni yanke goranoɗo toon to leydi Gabon ko wala ɗum ko toon to Raneru ko Amadou Dawa Diallo kam fi toon wonande Aliou Dembourou Lella e nokkuji goɗɗi kala oɗo saha jencude ndi ko noon yaari yoga e nokkuji goɗɗi kala to Kanel kañumne teskama waylo baɗɗo toon ha joni keddorɗen ko toon to Ferlo teskama toon cummusɗo baɗɗo toon ñande asende subaka toon to zone silvo pastoral
ene tawe e nder hakkunde ene tawe hakkunde hamdallahi hakkunde waɗɗani hamdallahi hakkunde muɗum e nokku hakkunde muɗum e hakkunde hamdallahi kame nokkuji goɗɗi tawite toon to haniru ferlo teskama toon cum ladde taw ko cum musɗo seeɗa taw kadi ganduɗa oɗon cum hewɓe ɗaccino wooteji mumen jaɓani gam yaade ñippoyde ɗum ɗon kono caggal muɗum noon hollitama cum o yaawi ñippede goto meɓe kala huttiti e gueɗe mum goɗɗe kala sen jeewi to leydi Sénégal walla keddoɗen ko to leydi Sénégal garten ko eɗo hen boros mo coronavirus no wowi wadde jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kala subaka so huccodirde e ɓe waɗande huccodirde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e leydi ndi kala o holliti ujunere e sappo e goho woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo e nayo ko memodirnoɓe joguinoɓe oɗon ñaw capanɗe jeeɗiɗo e nayo ko raɓaɓe andaka raɓe ɗumen kene foto wonde ujunnaje nayyo temedere e sappo e jeenayo sahani tawe cuuɗi safara gam hebde cellal mumen kene wona temedde tato e capanɗe nayo e jeegomo neɗɗo keeɓi cellal mumen sappo e nayo ne tampi ma ballite fofandu yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti hanki ko ujunnaje ɗiɗo e temedde jeetati e sappo e nayi neɗɗo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen boros ko temedere e nogas e go neɗɗo temedere e nogas e go neɗɗo ujunere e nogas e joyo keeɓi cellal mumen gam teskede ɗo saaha ñaw coronavirus e nder leydi Mauritanie hayso tawi woni ko ƴewdete ko ne ƴelliti kono ko sellata ko ɓuuri hewde hen yimɓe joyo mbasi pittali men kene wona ujunnaje jeegom e temedde jeeɗiɗo e capanɗe tato e joyi neɗɗon tawi e cuuɗi safara gam hebde cellal mumen kanko jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie o holliti oɗo saaha cimtol kese walla peeje kese ɗeɗe ƴetti gam haɓade oɗo hen ñaw coronavirus kala moni naata leydi ndi yo jogo test ko wayno PCR walla jogo carnet vaccination teni kadi sa ari ha to bowal laaɗi diwoje koko lawɗina nde moni kala woɗɗodirta e goɗɗo kene foto wonde métre goto virgule 5 jogoɗa kadi boutel ma taw woni hen ko alcool e kala saɗa foppa e juuɗe ma suumade nde kadi koko lawɗina kono kadi kala laaɗandi waw gaddu ka neɗɗo mo ganduɗa ala PCR walla ni ala carnet vaccination on kam fawti koye dow kaɗon laana ko kan laana jogoto neɗɗo ha nawta ɗum ɗo ittuno ɗum kala États-Unis de Amérique ɓe kolliti ɓe neldi kene fotta wonde million ngaji ɗiɗi taw ko dos mo hinde vaccin faade Mauritanie hakkude muɗum e Kenya ɗum ko jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Amérique gam haɓade oɗo hen ñaw coronavirus Ismaila wulde Cheikh Ahmed ko jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie kikiɗe hanki o wo hirdi wo yaɓani toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique gam tawtorede to Belgique toon to Bruxelles ko toon wo tawete oɗo subaka hande gam tawtorede jonde batu G5 Sahel ko fate banggue nden kay kisal leyɗele Sahel maw jokku jilluma ko ha toon to ko weta jagorɗo awo wolde Zeyni holliti oɗo saha haɓade ɗum gam hadde kala kene wiye jaggugol liɗɗi tokosi e nder maaje kadɗe ɗe leydi Mauritanie ɗum noon awoɓe kala oɗo saha ɓe jertini wonande ɓoyata maɓe darnu contrôle mangol e nder maaje ɗe kala gam yurnitade gawirde ha e gueɗe ɗe kala oɗo saha taw kadi gawirde ɗe so tawi ne mbaɗi kene nanggal li kon tokoson kala jomumen koko nanguete ɗeɗon gueɗe hadde yoga e produit ji jolde yoga e ɗeɗon maaje police mo leydi Mauritanie fawi juuɗe mum e sukaɓe ɗiɗo ɗum ko jamma hanki jenguɗo no fewi nokku bireɗo ayni altalaha toon ɓe nanguiɓe ɓe gone toytamo korola goto jamma jenguɗo no fewi ɓe tawi mabɓe noon ko alcool jonɗo no fewi taw kadi oɗon alcool fano ko toon to Nouakchott to Mauritanie keddorɗen horejo leydi Mauritanie hanki darni catal ngal catal noon ko yidde haɓade ngal catal ko yidde haɓade kala ken wiye jonde wasam golla kono ne kadi heblo ngarɗugo no fewi beele sukaɓe mbawa tigui dañde golle moƴƴe no fewi ngal catal noon kanko wulde cheikh kanko ɗo en wulde cheikh al Qazwani ngal catal ko hanki caggal nde hoore jagoɗo leydi Mauritanie waɗi batu mum hakkude mum e jagorɗe muɗum al akhbar suudu sarɗiji no leydi Mauritanie ɓe kolliti jonde hakkude mabɓe hoore jagoɗo leydi Mauritanie waɗata ko ñande alhamisa paaɗo ñasanga 10 heures gam oɗon jagorɗo
warta e wadde hollirde golle makko ɗe o golli gardidi gouvernement makko e gardidi leydi Mauritanie chef de Barkhana kam woni général gardiɗo koninkoɓe Barkhana e nder région mo Sahel kame Afrique waɗi jillu muɗum kanko on biteɗo Laurent missionnel waɗi jillu mum e nder leydi Mauritanie hanki jillu makko o dañi joɗorade jagorɗo konu biyeteɗo Hanan Wuld Sidi gam yewtidde ko fade banggue nden kay kisal caɗele leydi Mali ha to Burkina Faso kala tenti ko fate banggue G5 Sahel oɗo sa teskede caɗele nden kay kisala ene ngakki no fewi tene kadi ɗo hen leyɗele gona leyɗele deƴƴe oɗo saaha mo gondena jagorɗo taaridi mo leydi Mauritanie o holliti wonande ɓe jaltinino kene fotto wonde 1.7 million kopreje uguye taw ko kiiɗe ɗe ɗum noon ko haɓade kala kene wiye cumuji ladde gam darnude boli kene fotto wonde ujunnaje 10 kilométre nder leydi ndi kala kene fotto wonde hen ujunnaje 6,4 lawol taw ko kilométre fuɗɗima darnede e nder leydi ndi hakkude basseji ɗiɗi ha fenma Barakhna gorgola ha fenma Asaba kame guiɗi maka e nokkuji goɗɗi kala traza gam darnude boli haɓade kala ken wiye cumude tawno ladde so sumi tan jawdi heguete tene kadi gueɗe kewɗe peñata hen battu jagorɗe e ɗowgol Wuldu Bilal o holliti on woni hoore jagode leydi ndi o holliti batu ngu yowiti koye haaju keñoraɗo taw kadi gaɗa oɗon batune tawtora catal tammingal ko fate banggue gueɗe guura leydi Mauritanie gam teskede hitande yewtuɗo hen nde wona hitande hewde toɓoli no fewi gam hulede woto guura ngakkude e nder leydi ndi ko ɗum jeeyi sababu ndeɗon jonde gam yurnitade caɗele teskade tene kadi duumide ko ɓuuri yawde o manade ɗum gila on saaha yettade jagorɗo kotkimo leydi Mauritanie e rima gam jertinde ɓen sodoɓe leyɗele e noksoɗe ko taari ɗum kala nde mbawata rentade no fewi ko fade banggue document ji bonɗi kam yogay kayitaji ɗi ndewani lawol kala kada sooda galle ni tere ya taw aɗa yaaha to ɓuuri fewde tene kadi toon to jagorɗo o ko fade banggue catal tammingal ko fade banggue jeeygu e gueɗe kotkiki kala mbasa funteɗen gam teskede oɗo saaha mo gonen hewɓe coodino leyɗele kono noon leyɗele gontan ɗumen ko condi walla mbiyen ko pundi tan yahore ko wiyete Haban Mansoura inchiri caggal nde yimɓe jeegomo ɓitti toon e gasɗe mumen taw ko asannoɓe kanŋe toon to tasiyata hen tatto ko Mauritanie naɓe hen tatto ko Mali naɓe ɗum ko caggal nde ɓe joguino toon générateur mabɓe goto moɓe kuɓɓanno gam yilrade kanŋe caggal o noon nde yaltini cuurki mawki no fewi ko ken cuurki farkiɓe toon haaɓe donki fofde jeeyi sababno ɓe ɓitti toon haaɓe mbasi toon pittali mabɓe teskama e kala saaha gueɗe baɗiri ne kewi wadde toon sen gewi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali communiqué ambassadeur leydi Algérie tawetetto Bamako holliti hanki wonande hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta jaɓɓima c'était timmuɗo giwɗo to Algérie gam kaldigal jokkodiral hakkude leydi Algérie kam e leydi Mali ha tenti ko fate banggue sifande Algérie jaam e kisala hakkude leydi Mali kam e yaddi mum kala ko wona ɗum ko noon kanko ambassadeur leydi Algérie tawitetto Bamako o holliti ñalawma hanki o ɓe dokkiri kene fotto wonde 400 ujunere dose mo hinde Sinovac taw gaɗa ko Sinovac ko fate banggue vaccin haɓade ñaw coronavirus kene fotto wonde 100 tonnes taw ko guura woni ko ɓe dokkiri hanki wonande laamu leydi Mali gam oɗo saaha leydi Algérie ɗoftodirde e leydi Mali o saaha taccoɓe caɗele mawɗe ko fati e banggue cogguji guura ɓeydiɗi nder leydi ndi kala gouvernement mo leydi Mali he rokkiri yamirore wonande sembeji royaume de Danemark nde mbawata yaltude leydi mumen ko ɓuuri yawde e yaccade taw kadi ɓen Danemark naɓe guila ñande 17 lewru janvier kene fotta wonde 100 koninke nawnomo toon gam takkoyade takkuba wonande diɗɗal wonande ɓeena wallidiɓe Barkhane to keeri tati hakkude keerol leydi Mali kamɓe Burkina Faso Niger kamɓe laamu leydi Mali ɓe koliti ɓe keɓani hen hay sifande wotere teni kadi ala hen kala koɓe tintina ko fate banggue Danemark addu toon koninkoɓe muɗum ɗum jeeyi sababu noon ɓe dokkiri yamirore e wiide wonande joguiɗo konngol laamu ngu colonel Abdullaahi Mayiga ha joni to Mali keddotoɗen oɗo hen embargo teskama ustogol walla ni ngakkugol sima kala ken wiye sima weɓani yiide Bamako e ko taari ɗum kala ɗum noon caggal nde ton goto sima yeyeteno
kene fota wonde 19 ujunere oɗo saha noon toon yeehi ha yettoyima ujunnaje nogas e jeegom ujunere mbuuɗu CFA ɗum woni ko yettoyi toon wi Manuela jara caggal nde joguino stockage muɗum kono ɗo saha ala kala ko heddi jeeyowo toon to jeere falaje sokkoro holliti o saha yiide sima wonti hunde sattude no fewi kono kadi biyeteɗo Lassana Dembélé kañumne ko jeeyowo sima e nder bammakko e hoore mum holliti oɗo saha kalɗo sima heddino coggu mum koko ƴelliti ha ɓurti to sikka so caggal so tawi ɓe nangi ɓen yeeyoɓe sukaɓe wujjoɓe sukaɓe ne jeeya soɓe dokkiri police heewi ko ɗaccidde ɗum jeeyi sababu ñande 23 janvier ɓe ñawani koye mabɓe to leegal biyetegal Mama Soni ɓe ñawani koye mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe nangi toon wuyɓe ɗiɗo sukaɓe ɓen kam dañi duppede tato heddiɓe ɓe dokkira police ko wona ɗum koɓe kolliri ken wona 27 mbiyama teb kono kadi won sukaɓe woɗɓe ne jiile ɗum ko caggal teskede kala saha toon to Sikaso e nder guure taariɗe Sikaso e hoore mum sukaɓe ne kewi waɗi toon ko wayno sadakuji e ɗeɗon gueɗe kala haaya toon kadi ko gujjo mawɗo ɓoyɗo wujjude kañum wiya toon teb biyeteɗo Adama Diawara jarowo e duuɓi capanɗe joyi e tati jarowo e duuɓi capanɗe joyi e tati ɓami wujjude kene fota wonde duuɓi 23 wujja tan ko motoje teni kadi ɗen motoje kala ɓuuri wawde wujjude ɗum ko ɗon ɗo parking mo tribunal hay ko ɗon tigo heewi wujjude ɗen motoje qima ko wujji ko kala woni temedere moto e wiidemo ɗum ko caggal nde dadiɓe himɓe beer taweteɓe toon to hay nde mbimo teb dañi leskoji luggi baɗaɗi e makko ɗo sa noon omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to Burahima teskama finoɓe wonɓe toon ɓe ceerani wullude oɗo dumunna kala ngam teskede ko fate banggue cogguji guura koko ɓeydi no fewi sukara kam yiyata ko ni haalaka nebama kono ni kadi e maaro ɗe gueɗe ɓe kolliti ko gueɗe ɓurɗe serde o saha e nder jeereji taweteɗi e nder nokku Burahima kono ni kadi ha toon to Bamako kala ken wiye sukara maaro nebam ɗo wonno ɗo kala ɓeydima ɗon ala hen kala ko memoto oɗo saaha mo gonɗen to Guinée Conakry caggal catal taw ganduɗa ko catal tambingal rende ƴiƴameje wonande ɓen waraɓe nodditi ñawore nde watte ɗiɗo hen duuɓi kala hitande ɓe kewi seppo jaama gam erade ha hande ɓe erato ko ñawore ɗum wanno ko 25 janvier hitande 1991 woni 1971 ko nden ɗum wonata ka boiro kene fota wonde yimɓe hewɓe ko toon mbaɗa yarga ko ɓoggi tan mbaɗa e daɗi mumen mbarda noon e dow ŋañalde ɗum noon goto e ɓen ɗowoɓe ngal cetal gonnoɗo jagorɗo aw woni e biyeteɗo Aboubacry woni Boubacara Bari ɓe erima colonel Doumbouya oɗo saaha yiddeɓe ko hayso tawi woni dialogue kaldigal ne waɗe yo ñawore waɗe e nder ɗiɗon nokkuji kala subaka hande on mbaɗi seppo jaam to nokku biyeteɗo point 8 novembre gam wullitade ñawore nde wata waɗede e ɓeɗon waranaɓe to Côte d'Ivoire Abidjan ma jabbo jonde haɓade ken wiye yooro kono ne kadi yooro taridi wi noon ko jagoɗo taridi mo leydi Côte d'Ivoire nden jonde noon ko COP 15 ɓe mbiyata ɗum ɗum waɗata ko jeenayyi ha nogas lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ma tawtore kene fota wonde ujunnaje joyo neɗɗo iwoɓe e temedere capanɗe jeenayyi jeeɗiɗi leydi jeenayyi leydi aroɓe e kala nokkuji gam tawtorede ndeɗon jonde haɓade kala kene wiye waylo tariɗi kame laygol yooro taweteɗo e yoga e jagɗeɗon leyɗele sahela hoorejo jagoɗe leydi Côte d'Ivoire fawi hanki hayri mum adine gam mahade 7 établissement mo ganduɗa taw ko professionnel taw ganduɗa ko formation professionnel baɗɗo fayida no fewi gam heblude sukaɓe hebloji payidinde jadre jamanu ha sukaɓe mbawa kañumene ngarɗinde gueɗe kewɗe ɗum noon qima ngaalu waɗagu hen ko hewgu no fewi kene fota wonde temedere e capannayyi jeegom piccal joyyi milliard ɗum woni ko waɗa hen taw ganduɗa on haalis kala hen nogas e ɗiɗi milliard iwi koye état leydi Côte d'Ivoire temedere e nogas e nayyi milliard piccal jeegom iwi koye l'état mo leydi Sina sen giwi to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗen to Burkina Faso koni koɓe derguiɓe laamu Roch Marc Christian Kaboré
ɓe kolliri koye maɓɓe hanke rtb woni haalirde leydi ndi woni télévision leydi ndi taw ko tambiɗo konngol maɓɓe woni capitaine sitsore capitaine sitsore kader wudargo on holliti mouvement maɓɓe ko mpcr ɓe kolliti ko kamɓe nder guiti laamu wonande gonnoɗo hoorejo leydi ndi ngam teskede leydi ndi ene ngakki nden kay kisal kadi koninkoɓe gona koninkoɓe tottaɓe kaɓirɗe mumen timmuɗe no fewi tene kadi ɓe gona yimɓe toppitaɓe no poti toppitere ni ɗum jeeyi sababu noon colonel paul ari sandawo go dambi ba kam nder guiti laamu makko on woni chef mabɓe oɗo saama gonen ko wala ɗum kono ɓe kolliti keeri dow keeri less kuulal hirtolelo kala oɗo saaha lawɗinama e leydi ndi ko wona ɗum ko noon on gonnoɗo hoorejo leydi ndi oɗo saaha nana mofta e galle ene heena ɗon ne jogui cellal mum ne ñamane yara haala ko heddi kala nde ɓe pelliti kala feññinde goɗɗum ko wona ɗum ko kene wiye gouvernement jagorɗe kala derguitama ha laaɓi suud sarɗoyeji derguitama ha laaɓi ha wiccer ko wona ɗum ko noon loni e rima kanko on gonnoɗo hoorejo leydi ndi o accitte ko ɓuuri yawde kono ne kadi fedde afrique naɓe ne mbiyata union africaine kañumne erima yonnani oɗon kuddeta kono ne kadi CEDEAO e ko noon laamu leydi france kono hewɓe anduɓe ko fate banggue dawrugol politique kala kolliti oɗo kuddeta mbaɗa toon to burkina faso wona bettere e mabɓe nde tawno leydi ndi no yaranno ni kala hewɓe ne gandi leydi ndi no yaranno ni ɗeɗo gueɗe mbasata wadde e jaga leydi ndi ko wona ɗum ko hanki ke wona temedde yimɓe jalti e booli gam seppude kollirde welama mumena ittogol ɗon wonande gonnoɗo hoorejo leydi ndi so tawi ko toñangue walla ko jalni kama ko tolni ɗon to niger woni hoorejo leydi niger mohamed bazoum jayde kwasi leydi côte d'ivoire kame jayde mali ɓe kolliti wonande mohamed bazoum holliti hanki caggal tan rogmar kirsa kabre derguitama kañumne walata toon to paale walayta koto galle muɗum ɓurata wadde nden kane gasa noon taw ko mayni ka jomum tolni ɗon to Cameroun kan hanki waɗi mayɗeli kewɗi ɗum ko caggal macce hakkude équipe mo leydi Cameroun kame équipe mo leydi Comore caggal nde macce ɗe gasi toon to stade mo Olembe mo Yaounde ko toon waɗi ɓittodiral ha kene foto wonde yimɓe jeetato ne hen cukalel gotel mbasi en pittali mumen ɗum noon oɗo saaha hoorejo leydi ndi woni Paul Biya e rima losko luggo ko ɓuuri yawde yo waɗi hen siftino nan balɗe ɗiɗi ñande alet jawtuɗo ñande aset jawtuɗo jamma ene joofi alet e nder boideni goto toon ne kadi dañi cum baɗɗo toon ha ganduɗa kene foto wonde 16 neɗɗo mbasi toon pittali mumen to Nigéria ko fate banggue wargo cukalel dewel mbiyeteno ngela hanifa non ka hanifa aboubacry jarano guel e duuɓi 5 biftaɗo e nder école mum mo jangganno caggal loskoji luggi baɗaɗi tawa biftimo ko on gardiɗo oɗon école woni biyeteɗo on gardiɗo oɗon école e ko on biftingel woni biyeteɗo Abdoul Maliki Mohamed kam woni directeur oɗon école ɗum ko caggal nde waddi malde e yimɓe ɗiɗo woɓɓe ɓen gari noon biftingel ɗon cukalel gam yidde tirde kalis ko fate banggue bamum ngel ɗon cukalel ɓe namdi bamum ngel cukalel kono kanko directeur école o way kono o tinani ɗen gueɗe mo wallita police ko fate banggue loskoji kono kanko yamiri ɓen ɗiɗo yo bifto ngel cukalel moftoya ɗumena ngel cukalel noon caggal nde o ari toon heptinimo no fewi anditimo kanko on directeur o ko nden ɓe namdi babiraɗo kene wona 6 millions kene foto wonde million ngaji 6 taw koye koppreje nera ma wonoya 13 000 taw koye koppreje euro caggal muɗum noon ɓe mbari ngel ɗon cukalel ɓe gubbi ngela caggal loskoji luggi no fewi e wiide police o caggal ɗiɗon loskoji kanko on police bire Abdullaahi Haruna kiyawa caggal ɓe koliti caggal loskoji mabɓe ɓe mbawi tigui andude ko oɗon directeur omo jeeya hen caggal nde ɓe nangui ɓen maldidiɓe ɓen jaaɓi haalde mawɗo mabɓe ko oɗon directeur école o noon caggal nde wiya teeɓa Aisha Buhari ko joom suudu Mohamed Buhari holliti en mette mum no fewi
o ɗem noon waɗi ko ñande ɗum waɗi koye décembre lewru mayde ɗo ndu décembre hitande mayde ɗo nde kankon Mouhamed Aïcha Buhari joom suur Mouhamed Buhari o holliti o erima to Kano laamɗo leydi Kano woni laamɗo Kano e hoore mum taw koto banggue diine laamɗo Kano woni biyeteɗo Cheikh Abdullahi ganna Cheikh Abdullahi gando kaya mo ɓurandirede malam o erima on yo ñaw oɗon gorkajo e ñawore sariya e yeeso yimɓe kala o ware ɗum eri ɗum ko Aïcha Buhari to Algérie Abdel Maliki Cellal kam woni ex directeur ko fadde banggue protocole Abdel Aziz Bouteflika mo ganduɗa oɗo saaha toɗɗonoma e oɗon poste guila hitande ujunaji ɗe 14 ha hitande ujunaji e 17 ñawama hanki duuɓi 5 e kaso caggal teskede mum mbuñaari yonni no feewi to Soudan seppoji mbaɗi toon altina hanki o to Khartoum e kala saha noɓe gowi wadde seppoji e kala saha seppoji ɗi dañi sababu yimɓe tatto mbasi hen pittal men ɗin seppoji noon guila tan kudeta waɗi e leydi ha oɗo saha yiddeɓe koɗo hen militaire général baɗɗo kudeta nde wawata iwde ɗona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena